Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e nde ɗo windande. Hay nde ɗo windande sa wawinde dendagal ko foti waɗede alkule nanɗo, dendagal ko wiyete hiiso nanɗo. Ayi wiyete ko a ay a son. Ko ni windirte sena haale. Limore nde so ari noon mbaɗa ɗo goo, mbaɗa ɗo goo, mbaɗa ɗo goo, ɗo goo. On saha wonto ujunere e temedere e sappo e goo. Hayde wadde goo o nani, ɗo woni sappoji, ɗo woni temedde, ujunere. Wadde ɗo woni goo, ujuɗi hay tiles, hay goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi. O ko sappoji. Sappo, nogas, capantati, capannayi, capanɗe joyi, capanɗe jeegom, capanɗe jeeɗiɗi, capanɗe jeetati, capanɗe jeenayi. Ɗon temedde, temedere, temeɗɗe ɗiɗi, temeɗɗe tati, temeɗɗe nayi, temedde joyi, temedde jeegom, temedde jeeɗiɗi, temedde jeetati, temedde jeenayi, ujunere. Wadde ɗo woni gowuji ɗi, ɗo woni sappoji ɗi, ɗo woni temedde ɗe, ujunere nde. Innira noon ayqa son, ujunere, temedere, sappo e goo. Bakkarun, temeɗɗe ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Jalla son, temeɗɗe tati, capantati e tati. Damatun, mbiya temeɗɗe nayi, capanɗe nayi e nayi. Mbiya hana son, temedde joyi e capanɗe joyi e joyi. Mbiya wasahun, temedde jeegom, capanɗe jeegom e jeegom. Mbiya za'azun, temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi. Mbiya hafazun, temedde jeetati, capanɗe jeetati e jeetati. Mbiya ɗaddahun, ay temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi. Ɗum ɗo woni ko jangete e limto e hijjo ɗo rewata, e masɗe ɗo rewata, e kadi ko fate limto gandirta kala inde no foti limirede ɗo. Ala ko jiiɗa e aduna fof so rindi ɗo haaɗi. Ɗum saabi kamɓe noon waɗoɓe ɓe innira ujunnaje joyi e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e joyi. Ɗum woni dendagal karfeje fof so ndennama o tongata. Ɗe fof so ndendinama waɗeni. Won jiya mbaɗa ujunnaje joyi, temedde jeenayi, capanɗe jeenayi e joyi. Ɗum rendini dendagal allif ɗo ha yetti ɗo Chine ɗo. Ɗum fof so rendi ɗo hokkanma. Non wadde ngal ɗo alluwal on jangan ngal no feewi ha mbawon ngal ɗigginol ngal no moƴƴi. Ngandon hokko serndi alkule ɗe, ko serndi masɗe ɗe, ko serndi limore nde. Mbawa alkule ɗe, mbawa masɗe ɗe, mbawa limoje ɗe. Ɗum ɗo so wawi ɗum kala ko binduɗa inde Allah kala mbawɗa windude ma ko tongata mbawa andu ko jangata bindane mbawa wirdere. Walla ko haajuma goɗɗo o tan ndewata mbawa ɗum. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbani to janggoni ɗigga. Musidɗo mon gilmo saabi Allah o woyi a saggi hen noon a ronki yaade noddu en ɗo to 00 ɗo 221 77 906 koto 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp o caggal saggere ma saggani noon ɗum jiiɗi walla kesso jiɗɗo nadde gara kaala sarɗeji nata jangga. Wassalam.